assalamu alaikum. Hare mi yuri kam fop lallani staydo jam Allah taw hare wi undo ko reality ni goy undo mi sikka don renti dum do undo ko reality ni sigiri ni est ce qu'on fami donc ande hunde wotere be do be ette woni pinka be fewtune population andi be do ambition mabbe na dandugol guinébe ben wana créigol emploi ji fi citoyen be ben kambe ko jiifaaji mabbe di heew be wada ko be faala be wada ko be faala be rewna sariya on kala mantina mo be faala rew onde sariya mo hore mudum mi gito de fota mamadi mo 5 septembre 2022 et mamadi hande 2025 do est ce que be ko gotum les 33 préfectures et sous préfecture giri fop himo nabi pick up je himo nabi c'est-à-dire ay chef de quartier ben ko kambe no mi taw andi ko hollugol en maîtriser terrain ara tawa ɓiɗɗo e nene mum no siŋodiri haɓɓituɗa a yitta e ɓikkunkum e hoore nene makko ma e hoore baabe makko naɓamo koye boboy ko heɓalo hay 14 ans hay ko heɓalo 10 ans bobum kuku nene makko jogitiɗo kako baabe makko kun ɗo heɓale hay 7 ans kum heɓale sandari mais ɓe ara ɓe dampa oya ko hoore ɓe dampamo ko hoore ɓe dampamo koyko ere ɓe banto rewɓe maɓɓe ɗo fof ɓe sortamo e ley koyɗe makko ɓe naɓamo na yawrene mum nde leydi aduna allah konto hiɗo nun waɗi ko lagine tun wiya toon ɗi piiji dictature ko lagine dictateur ɓe ɓen ko dumbuya e clan maɓɓe o dictateur ɓe ɓura mamadi dumbuya e jokkuɓe ɓe yimɓe ɓe numɗa ɓura mamadi dumbuya e jokkuɓe muɓe mais wiike Allah ngo ngasa ko ɗano Allah yamirɗo en si tawi en sattirama en fewte makko toroɗen mo hara yalla men torike ma ndaaru ande amen nde ndaaru sattende nde jama on feƴƴinide hande lagine ko tawta lagine no mari jawle no mari ressource ji no mari hande ko duwanaɓe créanede emploi ji si tawi ɓe ƴetti ɗum ɗo fo tawi ko ɓe yiyanu kadi ɓiɓɓe yimɓe ɓe piyaɓe ɓe viola woɓɓe ɓe waɗa ko ɓe faala yo Allah heƴu hakkudeji meɗen ay Allah o ndo dowga nago kala e leydi woni ko dow woni mo wawi wayltude ɗum ɗo fof nde wotere ɓe yimɓe ko tawata jiwɓe maɓɓe fellanama ma ɓiɓɓe maɓɓe worɓe bajjo fellama ko tawata ko mamadi en felli ɓe ɓen ko ɓe hulli kon tum ɓe fewti ko dow kamɓe ɓe tori Allah ɓenni yo Allah ɓe yaafaki ɓe yarlaka yo Allah yoɓitir ɓeɗo ardiɓe ɓe ko ɓuure yawde duwaji maɓɓe ɗi wallahi ɗi yanata ɗi yawa e few ɗi jaaboto duwawji ɗi goyno jabade par ce que so daari ɓe galeri ɓe fewtude kadi population ɓe landu ɓe mbuuɗi ɓe addande en permis ji ɓe addande en piiji obligatoire ko ma tum respecté ma tum jaɓe sina ɗum ɓe holla en doole maɓɓe ɗen sigiri ɗum ɗo di ɗum ɗo na fuuta ni ɗum ɗo na baskot ni na foore ni ɗum ɗo ko sigiri ni ɓe ara ɓe yana banal man comme ça ɓe waramo ma ɓe fella on tagi ma ɓe piya on tigiri ko lagine tun yiyoton ɗum no suusuɓe waɗugol noon ko guinéjo tun suusi waɗa guinéjo on no wulɓini ha fiite kel wonde go yara kadi fi guinéjo ara wonde ara mapina fi yonnu par ce que no jama on wa'iri wo ko noon Allah hokkirtoɓe landu ko dictateur mamadi dictature yagal maɓɓe ngal lanna ñande gore ɓe nangue on respect ɓe landirte goto goto mo kala fonction ji maɓɓe acte ji ko ɓe waɗi kon hunde lawake taw rien n'est tard rien encore n'est trop tard wattene ile moƴƴa mo wawi yo waddoyde mo wawi yo waddoy mamadi ko towno ngo jungo makko fawi jungo makko ngoyango ko hoore deftere o huuɗi ko tawata o innno bonnata aade o bonni aade o yira guete makko ɗen ara ko mita population guinéen yoɓe immo si ɓerde maɓɓe ɗen maayi yo ɓerde ɗen wurutu ɓe immo ɓe daro ɓe dadito fino ndi leydi meɗen hettoro e juuɗe ɓe bandiji ko ma ɓe immo ɓe daro ɓe ŋata juuɗe ɓe ŋata ñiiƴe ko ɓeɓe o waɗi kon e nder duuɓi 40 enen ɗen wawi wadde ɗo e nder balɗe seeɗaji ni immoɗen jonidiri juuɗe meɗen nayi fino ɗum ɗo accira sigiri ɗum ɗo ko wawata hande ardade lagine leydi meɗen ɗi wona leydi nunɗudi leydi fewde ko alaji selludale ma président Aliou Ba hay yero balɗe o mo wonaɗo votane ɗo oɗo no wawi développude lagine mo wawi wadde leydi ndi e hoore leydi saria kono ko si tawi fof ko jonidiri juuɗe iwtiri ɓaawo président selludale ma ɓaawo président Aliou Ba he
laamugol lagine pullo no weeɓi ha feƴƴiti on mais guine yimɓe ɓe waɗi hoore maɓɓe kamɓe ko sayde bone hewtani ɓe o ɓe yimmo ɓe heɓɓitano bone on hiire noon guite moɗon ni si allah jaɓi ko minata population yoɓe yimmo ɓe daro daɗi to anatanda